ceerno mo ganduɗa ko ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina keewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum suku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓooyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa o waɗane lowangal gam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi noon woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 Cheikh Tidiane Al Maktoum yo yaw nodda 77 835 16 16 waylo waylo jaman waylo waylo jaman waylo waylo jaman waylo waylo jaman jamano waylim jaman jamanu armbaylo de jadene jaman wayla waylo jaman Ramat naam ummoɗo mboɗo sohluma ummo jewten mbar ko jam aɗa andi kay Ramat wona jaam aɗa andi wona jaam Ramat Ramat min kam joom galle ma walla ka jejjuɗo Ramat min kam joom galle ma min jawdi ma Ramat sa welama kaɗa kam jawdi ma an jeeyi jawdi ndi way Ramat a fota kam hadde hoore ma sa haalam tan lelɗa kofala min kam joom galle ma walla ka jejjuɗo ko sariya haali ko Ramata mbiɗa sariya Mody Mody an aɗa andi sariya an Mody hande so wontino sariya mi waltata e galle ma he Mody aɗa nan ko jimmi haalam dam aɗa ko jimmi andindema Mody ya andu hoore ma ganda ko an woni hol yon gila andina haaldu seese mi haaldani seese sabi ɗum a waɗani ko moƴƴi a jogorani wadde ko moƴƴi an mo watta ko moƴƴi an mo watta ko arte wuuro o an Mody an ka neɗɗo an mo yomi jaɓan an kay ɗamini noon ko ɗum ɗon Mody wona jawdam noon wona min e hooram noon wona sukaɓam an Mody an min mboɗo jaɓanma lento mbara kam ɗo sukaɓe no for duuɓi gonɗa e Dakar duuɓi tati wona balɗe tati ko mbiyatmami hanke heccanko ko ɗum mbiyatmami hande Mody mbara kam ɗo hande jibingo an kay somi haɗima ni ene dagui puisque an e waɓe no maɓe foof ɓen kay so kaɗama ene dagui a toppittako a ñamminta Mody a yarnata a holtinta so wona ɗemgal made ka jiɗo addude sariya keso Ramata min kam joom galle ma min sam ɗannima ko liggey woppi kam toon Ramata ko liggey woppi kam toon hande joom galle ma kala ko sohli Ramata aɗa fof ɗum wadde an Mody so tawi tan ko liggeynoma ene laaɓi hay finno ko ñalawma fof ko mbusuji jeyata mbuus buɗɗiɗi walla mbuus bujjoy tawanno ka wawdi ko nafɗa min an Mody holko nafata kam so wona ɗemgal te an ko jimmi annide ya accam bellal anene mi hannima noon joni noon joni hay ala an ni ko gueɗel sa dañini eɗen dande less yettoal abbi to kono kay ñaagomi dande Ramata ñaagomi dande mi rokkuma dande ma ni kam en mbawa wonde ni janggo noon to koreji ma Ramata aɗen nimbatto no ɗum jibina ɗo woppidime Allah Ramata wallahi woppidime Allah Ramata yo Allah ñaaw hakkude men ene ɗiɗo ma Allah ñaaw hakkude men Ramata billahi wallahi wa taalahi Ramata a haɗi kam hoorema ma Allah ñaaw hakkude men
Allô? No mbaɗɗa aɗa selli en fait mi yiɗi no wadde commande men o aranto poisson braisé pour moi an ko jiɗɗa ñamde si liɗɗi juɗaɗe woni kay moƴƴi liɗɗi juɗa eyi allo mbaɗa hen coofu goto nin accompagnement aɗa wawi wadde frite walla mbaɗa acceke ɗum ɗo alo ko mbaɗa hen kane citron anin eyi amin patma en Mariama ala ɗo Allô? Ah? Lumana Hadija. Ko Hadija? Mbada sehilam, mbada tampere. Jam tan ko an woni homo? Komin Ulay. Ah, Ulay. Aɗa selli. Ulay mi wayrima nande? Wallahi ayi, haaju jiitan. Wallahi ko gonga. Ano e jam kay? Wallahi mbeɗe jam, mbeɗe selli ko mawɗum. Aha, alhamdulillah. Mi yewnima. Min ɓurima yewnidde wallahi. o fait kam garno ɗo salon ma kam ɗumnoɗo wadde maquillage mais toon ko Mariama uddi sisi ko kam baddoya kam keñiɗo de kam juɗɗoyade programme dawɗa nafoore o te kam ɗuɗo ko waɗanaki maquillage Mariama uddi a wawa arde ɗum mbaɗanaki ko uddi ɓe e noddana kam noddumo namdonako comme ça mi wawa ok d'accord Ok, merci jarama. Mariama depuis iwi o galle ha joni mo suwa yottade salon to. ande ne wuli noon mariama peut-être ɗo sawori de a yani ere nakka wuli hande kono gueejo ne weli kam hande temps ne weli e ɗum ɗo gueejo ni min ɗo hande huccide gueeji ni ne welimi tan ayi sukaɓe no fuɗi ayi brise de mer o ne weli quoi ni tan joɗɗani ni kuccita e gueeji non c'est magnifique ne weli onon tan wayata an kam ah c'est beau brise o ne weli a Maria an noddomo ko hono jinnano mon nodduma te mo noddomo ko hono o de ko yaya mum mi andi kay ko woɓɓe won sale ɗo waɗe mo nowda kam mi andi ɗum kay en tout cas mine emin joyani amin huccite gueeji amen min mbaɗa ɗum si yimɓe ari salon tan koni won kam tampende appel notomo wadde notomo notamo mi andi ko yimɓe won salon ɗo waɗe mo nodda kam andi yaaɗam ko sofɗo ok Awa oɗo ɓiɗɗo janano mi anda ko nanggani kam ɗum. Mariama depuis subaka iwi o galle ha joni yottaki ɗum tan e o salon ala wodi ko nangi Mariama hey fadu mi nodda Ulay maɗa mo libéré après maɗa liggante fi Mariama. min ala ko jahili kam si wona fi Ulay ki fi Mariama ta homo yehi
Kita jam-jam. Maria, arba. Apa janda Maria? Salon. Kamu salon janda. Salon janda. Aku dum jabul da kam hande. An ay ani appel jam di hana téléphone ma he. Téléphone. Buru hol mo son client de ta. Buru wi hombo. Client ji. Hodi client ji. Mariama subaka ha joni téléphone amodi sona client ji dino dakam horo élève ma o horo biddo ma o mbiya kam ko salon gonnoda ha an a fenat Mariama an horo gonnoda Salon gonno. a ko dum jabotoda So wona salon goro gonno. Mariama argami halnama anandi ko takki ngittumami kolda gaddumami do ko ligge fulla e fayda min mi sikkuno ko ɗum wonde hoore ma he kono on ñande mi noddima mi haalnima jaka Mariama ananani ɗum hay abbere an nannani ɗum a waɗani ɗum ko hakkil maga ngara ano yiilanoyo kam haaliri nde feccere jamma gartana kam e galle he mbiya an ko salon gonnomi ano fena ha min haalo ano jaabo kam min wonami gonema jaabateɗo min noon eneniro e gonta e galle he ta ano ɗo waɗana kam komi yiiɗa ɗo ɗum gonta ɗo min ko teppere moƴƴere cikkunomi gaddirmami o galle kono hande ko ɗum guitta gaddanta kam min ɗum gonta ɗo o galle anani ha jiya ko mbaɗanmami nin ko nangu bagage maɗa jaha ɗo ko galle an ɓuuri andude ɗo ko galle doppi garɗa o galle a meeɗa kam yiirude mino waɗa ya arta ha leri nde feccere jammata liggata ko Mariama a betti kam kono ya aduna ne amma si Allah jaɓi mbimi jaha ɗaɓɓuɗo jaara si Allah jaɓi anda aduna ɗo ko Dakar wonni ɓay ko a faala wonde balɗi a wonta ɗum ɗo galle am hande kadi a natittaɗo ɗo a natittaɗo Allô? Ndeye Fatou? Oui. Ça va, Mariam? Mbaɗa selli? Wonko kewi aɗana dodor. Ka kaɓɗoy gogo ma? Jam ko jaltinɗo galle? Ar hiri ar ƴettu taxi ngara par ce que oɗo heure a wawi wonde bedde ni wiri quoi de ƴettu taxi ngara oui ok à tout à l'heure ok oui oɗo heure neɗɗo ni yaltini neɗɗo oɗo heure jamma ni hakkude jamma suɗo debbo mi sirani ni yora ka
300 mo joni hanki ni firi ko e pende min nan to muro hawri ija mo tamul an jettude ko no moƴƴi wala wala an mo tan ñamta moƴƴi hawri min de ay hande santé mi kono flexé men tan ko mi jimi yarde hande moƴƴi de wonno min kam ko imore ci ngoni jogi dani mo no fewi kam eyyi mi ɗanima seeɗa Mariamaey faami jinno wiide ɗo hono Rahul Haydara anani gadda ko e galle ma Rahul Haydara ɗo garɗa ɗo gadda ko ɗo poɗɗa arde a faami eyyi min noon mboɗomi ɗo mi ala probléme jinmi tan ko neɗɗo mo ganduɗa ko nunɗuɗo neɗɗo mo ganduɗa ne jogui koyngal mum neɗɗo mo ganduɗa ne yaha haaju mum e neɗɗo joguiɗo sutura nde wonno min liggeyam ko noon yarata mi jooɗaki ɗo ko heewi kono kala ko cohluɗa kala ko mankirnoɗa ma heeb inchallah ɗo ala a mankirtake e dara kala ko cohluɗa jamma ha ñalawma waɗante e dow noon mbaɗa ko mbimami ko e dow kadi mi dañay ma confiance par ce que min ko jottumi ɗo ko heewani mboɗomi partout hande mboɗomi France janggo mboɗomi Dubai an sa nannini kam no jiɗirmi ni mbaɗiɗa no jiɗirmi ni aɗa wawi dañde ko ɓuuri ɗum a faami joni noon min ɗum jinmi ɗo noon ala probléme ko galle ma kala ko cohluɗa heɓat kala ko jiɗɗa ñamde a ñamat te min kala nde jahami foof mi accante appartement o gona ɗo an tan goto hay goto wattama dérangé kono noon ko mbimami ko tan jinmi ko neɗɗo joguiɗo sutura par ce que min liggeyam koye sutura yahata a faami mi faami eyyiey faami hay sa hulani ɗum inchallah par ce que min presque nede am nde foof ko sutura mi anda yagol mi anda yaltugol hawlade waɗi ha mi are e maɗa ko wiɗa ko inchallah sa hulani ɗum nani ko ɗum tan min moom ala probléme min de toute façon min mi ɓoyta ɗum somi ɗiya tan mbiɗa wawi accande makkileji ɗi ala probléme ja ala probléme to tu es à l'aise ko jiɗɗa ñamde ñamta ko ɓornoɗa bereɗa tout ce que tu veux ya ici ya aucun souci kala ko jiɗɗa mi waɗante ha jaaha noon jeehen noon yeeso ko woni yeeso daɗani guite an ma yiyen hoore ma inchallah ok ala probléme eyyi yakam tawima inchallah ala probléme pas de souci donc nen ɗon tan no mbirumami ni tan nde wonno an kam aɗa weeli wallude par ce que nde garmi nde koto ma garmi a faami mi faami faami kay donc c'est ça quoi des choses il y a pas de souci inchallah inchallah yo Allah wat jam tan eyyi inchallah ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina keewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum suku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓooyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa o waɗane lowangal gam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi noon woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 Cheikh Tidiane Al Maktoum yo yaw nodda 77 835 16 16